Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ɓe nene gootooɓe, miɗo salmina ala wa hiya, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en artii ka werde meɗen wownde ɗo ka Alhaji Aboubacar Ndiare ɗo ɗe. E fii dental men wowngal ngal, ɗum ko dental honɓe laawol kisal, e wondude e musidal meɗen jooɗorɓe un peu partout e nder aduna on, tumbiniri juuɗe muɗum. E wakkilani en fii ngol laawol kisal ɗo ɗe no yaara yeeso, jamaa on waawa heɓude nafoore muɗum. Enen kadi wakkiliɗen haa wiiɗe ye waɗu ɗo no lannde jabaabuyeeji ɓe ceernaaɓe men ɗo ɗiɗo, ɗum ko Alhaji Bakar Ndiare e Docteur Madouri Bari. Yontere nden ɓe heɓana en hay si ko laabi tati, embere ko Allah taaɓinani ɓe wo, ɓe feññinana en ka diina meɗen, annden ko honno gasirten jokkirde diina meɗen ka. Haray hannde noon ko Alhaji Bakar Ndiare marɗen ɗo, haray hiɗe wernude ɓe, haray assalamu, karam koyen, haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayh. Wa na'udhu Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ɗen puɗɗo lande ɗen. Haray ɗo landal aranal ngal, musidɗo meɗen landi. On mo yi'i ndiyan danejan, haray mo yahuno hurgoto sooko. Tawi noon ɗum ɗon no jilɓani mo, mo tanƴini wonaa mani o, kono no jilɓani mo seeɗa. Ko honɗum o, si tawi ɗan ndiyan yaltojan ɗon, no sella ka ɗan juuli de, ka haray ma o looto longa? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Haray di'e yaltayɗe ɗen e gorko, si feƴƴi bawle ɗen, di'e no ton ɗe tawata no yalta e makko. Ɗum le ko maniyu e madiyu e yalta e pinal, hiɗan yalta e ɗoyngol, hiɗan yalta sabu renndiigu, ma miccitagol, ma ko nanndi e muɗum. Ɗan ɗon tuma yalti e ɓanndu ndun wo ko yooti looto, o loota ɓanndu ndun fow lonngal. Amma madiyu on, ɗan ɗon kadi ko ndiyan, ɗan tawata dolna yaltugol muɗum. Ko ndiyan ɗaatuɗan, selbuɗan, ɗan ɗuuɗaa kadi dakamme. Yaltugol majjan heewaa tokkondirde e dakamme. Ɗan ɗon non, hiɗan yaltira sabu miijitagol fii suddiiɗo, maa ɗum meemondirgol, maa ko ewa muɗum. Dakamme tosooko ɗan yaltata e muɗum mo tawata tiiɗa. Ɗan ɗon ko waɗɗii ko lootugol sawru ndun fow, yiltoo kadi salligoo wano salligantooɗo juulugol. Ko ɗum ɗon waɗɗii hella majjan, hooti loottaako lonngal. Tawti ɗon kadi wadiyu on. Wadiyu on kadi ko ndiyan yaltay ɗan batte bawle. Hooti yahay bawla haa o gayna, ka o lanni bawlude ɗon ko hasii kon, o ɗan yalta batte muɗum. Kono kanjan haray na ɗan seedi e bawle ɗen. Ɗan ɗon huunde fawaaki hella majjan si wonaa ko waɗɗii kon ka bawle, ko yooti lootu tun hoore sawu ngun. O salligataako, o loottaako. Haray non ko ko musiɗɗo men on lanndii ɗo no nanndi e si ko ɗan ndiyan ɓay ko wi'i ko batte bawle. Ɗan ndiyan wi'eteeɗan wadiyu ko batte bawle ɗan yaltata, huunde waɗɗaaki yooti sinaa lootugol ɗan wano o lootirta non bawle ɗen. Naam. Lanndal men ko goɗɗo lanndii wo ko ndiyan ɗan masku ka noppi ɗin kadi kañum ma e on taway ɗo heyɗintinay ndiyan ɗan fii ka noppi. Wo ko ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗum ɓuri sellude? Fow no selli. No selli ka maskiraa noppi ɗin batte ndiyan ɗan maskirɗaa hoore nden. Sa maskii hoore nden fow, ko ɗum ɓuri sellude humnugol hoore nden maskugol. Ko woni kon ka mazhabu Maliki, ko ɗum ɓuri sellude, ko yooti masku hoore nden fow. Si tawi woni o maskii hoore nden, ndiyan batte luttayɗan ɗan ka kolli, so o maskirii ɗan noppi ɗin no selli, no yona. Kono ko ɓuri moƴƴude ko heyɗintingol ndiyan ɗan. Yani si o ti maski hoore nden o gayni, o ƴetta ndiyam ngo kadi o maskira noppi ɗin, ko ɗum ɓuri moƴƴude, kono fof no selli. Naam. Ok, oɗo landi wo waɗugol sappe witiri on wano julde futuro juulirte non, hara o salminaali ka tahiya arano. E si tawi hawri ɗum ɗo no sella, e si tawi ma haray o tigi jokkindira fof, ma si wona ɗum, o taƴƴindira, o salmina, o juula witiri on feere. O watti, haray witiri on. O watti ɗo yeeso ɗon kadi wo, si tawi non mo juuli sappe witiri kadi o gayni, si weetoyi, no si o hinoyi jemma, ko honno fuɗɗitorta julde naafe jemma, ɓaawo o juulino witiri so waali? Haray witiri on, ko ɓuri moƴƴude ka witiri, ko sakkitorgol mo naafe jemma ɗen. Ooti naafa haa gayna, hombira naafilaaji makko ɗin witiriire nden. Kono ɗum ɓuri moƴƴude. Amma si ooti huli wota ronku finoyde so ɗaanike, haray yo juulu witiri on si o waalo. So juuli geeƴe, o juula witiri on so o waalo. Si Allah findinoyii mo jemma, o immoto on say o naafa, yeru o ko o waawi naafude, kono o fillitata ko witiri on. Witiri ɗiɗi wattaake e jemma gooto. Amma si tawi himo tanƴini o finay, himo wuutini ɓanndu makko ndun finugol, e 4 heures ma e 5 heures, hara hewtay ɗon tun o fina, ɓay ɓanndu ndun ko wowtinteendu. Si ndu wowtii tun, haray gasi. Si na hara o ti nawnu, ma o heɓi ronkere feƴƴitunde, ko ɓuri kon si hewtii ɗon o finay, yo naafu, yo juulu geeƴe ɗen haa o gayna, o acce haa tuma o naafoyi jemma, o fini o naafoyi yeru ko o waawi naafude o, si ko darɗe 8, si ko darɗe 11, si ko 12, ma si ko 13 ko o waawi naafoyde o, o waɗoya on say witiriire nden. Haray ko ɗum ɗum ɓuri moƴƴude, hara ko ɗum sakkitora. Amma hella ka darɗe witiri, ko ɓuri lollude, ko juulugol safi on darɗe ɗiɗi, jooɗo tawi yo salmina, immo o watta witiri on wootere, senndindira hakkunde majje salminaaɗo. Kono ɗum ɓuri lollude. Kono no dagii, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗi fow, ka ooti waɗa safi e witiri on, wano juuloowo futuro, o juula darɗe ɗiɗi, o tayyo, o immo o watta wootere, o tayyo o salmina, no selli. No selli kadi ka o juula safi e witiri on, o ardindira ɗe ɗe fow majje, o waɗa tayya gooto, o salmina. Bi maana o juula darɗe tati fow, hara o waɗaali tayya. Haa ka tayya sakkitoro, ka darnde sakkitorde, o waɗa ɗon ɗen tayya, o salmina. O tayyo ɗon, o salmina. Hara o juulu darɗe tatiije ɗen fow, o yilto, o waɗa tayya gooto, o salmina. No selli. Ma waɗugol hakkunde majje tayyaaji ɗiɗi salmina wano juulu futuro, no selli. Ɗum ɗon fow joli e hadiiseeje selluɗe, arɗe e defte selluɗe wonde Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam warri non. Haray no selli fow mum ella alaa e muɗum. Kono ko ɓuri lollude ko juulugol ɗiɗi salmina, immo watta wootere salmina. Naam. Naam, haray hikkingal ɗo kadi, ko wonɗo e hewtaade julde, o tawa ɓe heɓi misal, darnde arande nden, ɓaawo ɗon kon haa ka ɓe waɗata ruku ɗon, wo o habbira, o tawta ɓe ka ruku ɗon, wo est-ce que nden darnde ɗon haray o haykay nde, ka haray ko honto hewtagol julde nden fuɗɗi? Hewtagol julde nden ko fuɗɗi, ko heɓugol ruku'u timmuɗo. Sa ari a tawi hiɓe ruƴƴi, a habbiri habbiraango harminirgo ngon a ruƴƴi, ko ngon anniyotoɗaa hiɗa habbirde. Sa habbiri ɗon a ruƴƴi a tawti ɓe, ɓe immike a immike, hara a heɓi nden darnde ɗon. Amma sa hewti a tawi ɓe ɓantike ka ruku'u, haray nden darnde ɗon a jokkay, kono nden ɗon haray a heɓaali nde. A wattoyay darnde goo, lonto mayre. Naam, ko bee oti heɓa ruku'u timmuɗo, hara o heɓi nden darnde ɗon. Si ruku'u on faatorii mo, haray nden darnde ɗon faatorii mo, haray ko bee o lontina nde. Naam. Ok, haray oɗo wi kadi o ko honɗum woni ñaawoore on annduɗo harmugol zina haa gasi o waɗi zina? Ay, haray on ɗon faggitike junuubu mawɗo. Faggitike junuubu jeyaaɗo e ɓurɗo mawnude e junubaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗin yo woɗɗite. Wajtanibul fawahish, woɗɗite ɗi fahishaaji. Nokku goo daali, "Wala taqrabu zina, innahu kana fahisha wa maqtan wa sa'a sabila." Ɗum ɗon ko nambara moolanaaɗo no. Nokku goo o daali, wona ko Suratul Furqan, "Wa man yaf'al dhalika yalqa asama," ɓaawo o wiide, "Wala yaznun." O daali, "Wala yaznun," haa o gayni, o watti, "Wa man yaf'al dhalika yalqa asama, yudha'af lahu al-adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana." Anndi ɗum ko nambara hulɓiniiɗo non. Si yowti anndi harmugol mum, kala wuuruɗo non e leydi julɓe no anndi ɗum ɗon no harmi. Kala julɗo wuuruɗo e leydi julɓe no anndi ɗum ɗon no harmi. So o waɗay, o waɗa e hoore suuɗagol ɓaara e mo anndi pellet ko ko harmini. Naam. Ok, oɗo ko lanndi ko, sino sella, baana baana yaagal ngal, ka tawata neɗɗo on so o jonnaama wano ɓee ɓe dammi. O jonnire dammol kol 6000 CFA, o yaha yeeyugol ngol, ɓe inna mo ko o heɓoyi e hoore ɗo wo. O yaha yeeya 6000 ma 7000. Ɗin fawɗi ɗon, e si o artii kadi, o jonniti mbuuɗi o haldidanoo ɗin, ɗon kadi ɓe ƴettay seeɗa ɓe okka mo. Ɗum ko honɗum woni hukumu ɗin ɗi o woni e ɗaɓɓude e hoore ko o jonniraa kon e on alhaali kadi mo tawata so arii ɓe ƴettay wonde ɓe jonna mo e mum? Haray si tawi o takkaali fenaande ɗon, haray no selli, no dagi. Jooni ɗum ɗon no wondi e alhaaliiji waafagol yeeya. Waafagol yeeya on ko argol tawa joomum no jogi dammi. Jooni e misal, ɓay ko ɗon addirɗon. Ari a tawi goɗɗo no joɗɗini ɗo ɗen kula dammi. Himo yeeyude. Ari a tawi mo a inni a jonnee lan ɗo dammol mi yaha mi yeeyana on. O innima dammol kol mi jonnirte kol 50 000. Yaw yeeya ko heɓuɗa ton wo. Sa min mi waawete ɗum ka yeeyetee ɗon. Kono non a wattanay lan ko yeeyetee kon 50 000, a wattanay lan ɗon ɗen 1%, maa ɗum 2%, maa kala ko wattanɗaa mi ɗon. Mi ɗowtete non, min kadi coggu tan an on ko ɗum ɗon. So on haldi a on fotti a ɗowtii mo, o yahi o soodi, o ƴetti, o jonnii ma ko fawi ɗon kon. Haray no dagani ma. Maa ɗum yeetoɗaa yeeyoowo on, miɗo ɗaɓɓande ma client. Kono noon, si mi ɗaɓɓanii ma client, a okkoray lan 1% maa 2% maa ko fottuɗon wo. So o inni awa on haldi on fotti, a yehi a addanoyi mo client. On soodi, o ƴetti ɗon goɗɗum, o okkorii ma, hara ko ko halda. A wattaali ton fenaande, a wattaali ton kansun, a wattaali ton janfa hay huunde. A suuɗaali a yi'ii ɓe. A wallaali mo o koksuɗaa oya haa o soodi fenaande. Ɗum ɗon fof haray no dagani ma. Kono ella baanotooɓe ɓen ko fenaande. Ɓe aray jooni ɓe tawa ɗii dammi ɗoo ɗiɗi no darudi. Si ɓe anndi jonkol ɗoo okkortaa ɓe, ɓe haldaa hay huunde, jonkol ɗoo wallay ɓe, hay so tawi piriiji ɗin ko gootum, ɓe wacca kolɗaa ɗen haa ooti koksa sooda ɗum. Hara naa ko moƴƴi. Sewa ɗum ɗon haray dagaaki, ko waɗi a janfike. Amma si on laaɓondirii few, fenaande alaa nder ton, haray no dagi. Naam. Oɗo kadi lanndi wo sella ka tanjini ɗo, waɗaali julde farilla ma julde naafi. Kono wo si tawi hino sella, neɗɗo ka uddita kaamilu on, o jannga ɗon corteeji welayɗi mo janngugol, hara himo e fii julde, himo e julde nden. Jooni noon, mi yii ɗo haray ko senngo ka naafiilu o lanndi. No sella. Si tawi o ti hunjaaki Alqur'aana, tawi mo mari softere fii naafugol. O ndaari o tawi naafirgol inna atayna tun haray no raɓɓiɗani mo. No dagii ka o wallina kaamilu yeeso makko. O jannga ɗon cortewol juutungol, o omba, o ruƴƴa, o ɗuman. No sella ka sariya, ka o warra non. Naam. Ok, ɗo kadi ko saanga hombo woni waqtu wadduha? Waqtu walluha on, waqtu wadduha on, maa no wiireten non walluha, no fuɗɗoo ila ka naange ngen fuɗi nge ɓantii yeru tuggordu tew. Ɗum no waawee konteede fewndo ɗo ila e 8 heures. Ila e 8 heures, haray waqtu walluha on naati. Haa 9 heures, haa midi. Ɗum ɗo fof walluha on no juule. Naam. Mal miqdar alladhi tajibu fihi zakatul amwal? Naam. Première question on. Haray ko o lanndi wo ko embere honde waɗɗotoo e muɗum jakka jawle. Ha? Haray façon jawle ko ittante jakka kon fof ka kala no mari embere. No gasa non hara ko ka kaŋŋe kaalise o lanndi. Si ko ka kaalise, ko waɗɗotoo ittugol ko embere diinaaru 20. Mo heɓi jawdi yeru diinaaru 20, diinaaru 20, ɗum ko garam 85 kaŋŋe hawrata. Si woti heɓi walere muɗum, ma o heɓi dirham, konti dirhamu 200. Ɗen anndi hari aranum, diinaaru on ko condi kaŋŋe, tafa ɗum waɗa piyeesiiji kaŋŋe. Si woti noon heɓi diinaaru 20, haray farlike mo jakka. On diinaaru 20 ko ɗum hawrata fewndo garam 85 kaŋŋe. Ko waɗi ndaarama ka miseeji, ka kaalisi kiiɗɗi ɗin marano ton, tawaama diinaaru gooto ko jarata ko garamu 4 e nayaɓal garamu. Si ɗum ɗon noon tappaama laabi 20, ko ɗum hawrata garamu 85 kaŋŋe. Ka kaalise kadi, ko condi kaalise wiyetenoo dirham. Haray noon dirhamu on no ŋakki diinaaru on doole. Dirhamu on ko condi kaalise, ko diinaaru, dirhamu 200 waɗɗatoo oti ittugol jakka. Ko ɗum noon hawrata hella ka kaŋŋe, coggu garamu 85 kaŋŋe. Ɗum noon hitaande o, si kaŋŋe ɗen ƴawi, ɓeydoto. Si woni kaŋŋe ɗen yani, jippo. Wono hikka ni Lagine, kaŋŋe ɗen no ƴawi. Ko ɗum waɗi hikka nisaabu kaalise on ko hawrata ko 51 millions. Garam 85 kaŋŋe on, ɗum hikka ko hawri nisaabu ka kaalise waɗɗinnayɗi jakka ko 51 millions franc Guinée. Rowani hari ko 30 millions. Ha? Hikka woni 51 millions, ko waɗi kaŋŋe ɗen ƴawi. Na. Ko ɗum waɗi hitaande o be calculé hesu. Na. Al mustahiquna lizakat. Naam, fodduɓe jonneede jakka ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala no sifi fii maɓɓe ka suuratu. Ko façon leƴƴi jeetati jonnete jakka. Ko attora taw ko fuqara. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wa fi sabilillahi. Haa ka aayeeje ɗen hatti ɗon. Yani façon ji jeetati yimɓe. Ko ɓee ɗoo ɗen jonnete jakka. O fuɗɗori noon fuqara. Fuqara ko waasuɓe ɓe tawata mara hay ko fuɗɗore. Mara piye meme. Ko Arabu ɓe wi'ata faqir, ko ƴetta ɗum e fiqar. Fiqar on ko koorumwol. Nde wonno koorumwol neɗɗanke si taƴi, o waawata daraade. Oɗa kadi nde wonno jawdi ndin ko ndin darnata goɗɗo, no waawi si ko koorumwol makko ngol taƴi, o waawata daraade. Hara piye meme ala hay ko fuɗɗore ala. Ko ɓen wiyete fuqara, ɓe mara hay fus. Piye meme ala. Jogiiɓe ɓen baalewal. Ko ɓen wiyete fuqara, ko ɓen attorte. Ɓe mara ko ñaama, basal. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no torotono Allah yo Allah dandu mo ko wiyete kon faqru, ko basal ɓalewal, ko ɗum wiyete faqru. Hara hay huunde ala. Amma masakin ko marɓe seeɗa kono yonata, ko ɓen ɗon hikki ɗon. Nulaaɗo noon, durotonoɓe maaka, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan," o wiya, "Allahumma a'izni min al faqri." O inna, "Allah, mi torike ma, wurnan mi ko mi miskino, Ko wiyetee miskiino ko marɗo seeɗa, kono yonata, ko o mari kon yonata, kono o mari seeɗa. Hinaa baasal ɓalewal ngal. Kono o inna Alla dandan baasal ɓalewal ngal. Ko waɗi baasal ɓalewal ngal ko nambara moolnaaɗo. Defay goɗɗo fenaande, defay mo guyka, defay mo janfa, defay mo anngal yondinaare, defay mo piiji ɗin buy. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo no moolotonoo ngal baasal ɓalewal ɗon. Haray non ko fuɗɗortee jonneede jakka ko ɓen waasuɓe jogiiɓe ɓen baasal ɓalewal. Amma masaakiin hikkiiɓe ɗon ɓen ko jogiiɓe seeɗa kono yonataa ɓe. Haray non dambugal masaakiinu on ɗum ɗon no ɗuuɗi moƴƴa. Haray no heewi yimɓe ɓe tawata ko masaakiin kontete. Hiɓe jogii seeɗa kono yonata. Haray ko ɗii leƴƴi ɗoo, fuqaraa attorte, innama sadaqatu lil fuqaraa, hikkoo ɗon masaakiin. Hikkoo ɗon wal aamiliina alayha. Ko ɗum woni wonɓe ittude tan muuɗum on kañum kadi, waqtu muuɗum on okka yangagol, yaha ka wurooji, ndaara na'i itteteeɗi jakka ɗin, maa ɗum yaha ka bitikaaji, walla yimɓe ɓen calculde jakka ko ittetee kon ƴanta, joga ɗen golle kañum kadi. Sifa ɓen ɗon jogiiɓe ɗin alhaaliiji maa yaha ka gese, walla no remuruuji ɗin ittiree jakka, ɓen ɗon kadi jonnete jakka sabu ko tawata waqtu maɓɓe on fof hiɓe dumbi e ɗen ɗon golle, ɓe ƴettete ka jakka ɓe jonnee. Wal mu'allafati qulubuhum, hikkii ɗon kadi yimɓe ɓe tawata tabitaali tawa ka diina. Diina kan naati e makka kono tabitaali. Maa hiɓe suyneede fii no ɓe naatira ka diina, ɓe annda Lislaam on ko mari kon jikkuuji moƴƴi e ko mari kon yurmeende, ɓen ɗon kadi jonnete. Wa fir riqaabi, e yimɓe sotteteeɓe, woni maccuɓe hara no faalaa sottaade wonta rimɓe, kono haray ɓe ɗaɓɓiraa ko ɓe yoɓa. Tawi non ɓe maraa ko ɓe yoɓata kon, haray ɓen ɗon kadi no jonnee jakka fii yo waawu ittude e sotto e juuɗe koohoo mum, dahuɗo mo on, jogiiɗo mo on, mo tawata on no soodi mo, maa no jeyi mo, sotto e juuɗe makko fii no hettira ndimankaaku makko ngun. Wa fii sabilillahi, e jokkuɓe ɓen fii jihaadi. Yani jokkuɓe jihaadi fii sabilillahi, ɓen ɗon kadi jonnete ko ɓe ñaama e ko ɓe wallitora fii soodugol njogaaji e ko ɓe wallitora ka ɓeynguureeji maɓɓe e nafaqeeji, ɗum ɗon fof muɗum. Ngal dambugal kadi wa fii sabilillahi, ngal yaaji kan ngal kadi, ha. Kala ko naatata fii Alla, haray no waawee ƴetteede watte e muɗum. Naam. وما حكم الامتناع عن أدائها؟ O imo lanndii kadi salagol ittude jakka. Haray salagol ittude jakka, ɗum ko e keefeeru kontetee. Haray aayeeje Alqur'aana ɗen ɓurɗe ɗuuɗude ɗen no takkindiri jakka e julde. Alla daalay tun, "Aqimu salata wa aatu zakat. Aqimu salata, aatu zakat. Aqimu salata wa aatu zakata." Ɗin ɗon ɗiɗi ko takkondiri. Ñimnee julde, tottee jakka. Yani si tawi woni goɗɗo senndindiri julde nden e jakka on, haray ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma haray mo yeddi waɗɗagol jakka on few, o inna ɗum ko maslaha woɓɓe. Maa ɗum haray mo gomɗini waɗɗagol jakka on, kono nguddan ɗan saloo o itta. Si tawi himo yeddi waɗɗagol jakka on, haray ko keefeero yaltuɗo ka diina Lislaam few, ko waɗi haray o yeddi ƴi'al Alqur'aana, o yeddi ko tabiti ka diina. Amma si tawi woni himo gomɗini waɗɗagol jakka on, himo hooli, kono non nguddan ɗan jaɓaali o itta, on ɗon haray ko jakka on itte e juuɗe makko forcé, o wawnete jakka on jaɓe e juuɗe makko, itte e hoore doole, ko waɗi na kanko jeyi, ko hakke o. So o ñaami haray ko hakke woɓɓe o ñaami. Jooni non haray hakke on ƴettete e juuɗe makko e hoore doole. Amma si ko leydi ndi ñaawirta diina hay huunde, ɓe tertike mo, haray mo mari junuubu hulɓiniiɗo, wonayɗo sabu naatugol makko yiite. Ko ɓen ɗon Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah, fala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah huwa khayran lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah." Wota sikku ɓe yimɓe wonɓe wuddirde ko Allah on arsiki ɓe kon, ɓe wuddira jakka on. Jakka on ko hakke woɓɓe, ɓe saloo ittude mo. Hita ɓe sikku ɗum ko moƴƴere maɓɓe non. Ɗum ko nambara moolanaaɗo wonande ɓe ñande alqiyaama. Kala jogiiɗo façon jawdi ndi o ittaali jakka mum, ko on façon ɗon wattoytee lette ko lettira mo ñande alqiyaama. Si ko jengo makko ɗi juma o ñaawa o, so o yahay ka yiite o yaha, si ko yaha o ka aljanna o yaha, kono ɗi lettay mo tan. Si tawi woni ko kaŋŋe e kaalise kadi o mari, o sali ittude jakka ɗum ɗon, ɗum ɗon kadi no yaha e taayinoyeede watte paasirɗe jahannama, ko ɗum ɗon kadi paasirtee mo haa ñande o ñaawa yahugol ka yiite maa ka aljanna. Kono noon ɓay tun ko ɗum o yangani, o sali ittude, woni sabu haa o wuddi, ko ɗum ɗon kañum kadi lettoyta mo. Ko a noon kadi ko lutti kon fof, kala ko woti heɓi jawdi mum, o sali ittude jakka mum, haray ɗum ɗon ko wayloytee ɗum, ko letta mo. Si tawi ko ano kaalise kadi, o sali ittude jakka mum, ɗum ɗon kadi no wayloyaade ano mboddi, ndi ara, ara ko mboddi ngordi hulɓiniindi, ara taaro ɓanndu makko ndun, ara haa nannga kuupi makko ɗin, inna a annditii lan, a ko mi woni ngalu maa ngu jogotonoɗaa ngun, wuddiraa, saloɗaa jonnude hakke miskinɓe ɓen e mum. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki mo Allah arsiki jawdi, yo ittu jakka mayri, jakka farliiɗo on, aray o daɗii bone mayri. Hannde kadi noon, sadaka ko lutti kon, ko no o heɓiri feere o, maa no o woniri okkoowo, maa no o heɓiri yaajagol ɓernde o. Kono sadaka waɗɗiiɗo on, ɗum ko jakka on, ɗum ɗon jeejo hay Allah jeeja oti, ko imma o waɗa, maa o waɗee. Bi maanaa maa o itta jakka on, maa o lette. Jakka on ko tugalal jeyangal e tugaale Lislaam, mo takkodiri e julde nden, e aayeeje ɗuuɗuɗe e nder Alqur'aana on, haray senndindirtaake. Ko ɗum waɗi Sayyidina Abu Bakri Siddiq, ɓay Nulaaɗo men on sallallahu alaihi wasallam feƴƴini naafiqiiɓe goo, inno no kañum ittata jakka, kamɓe ko Nulaaɗo ɓe anndi no jonne jakka, ɓay on ɗon feƴƴini, ɓe alaa jonnude hannde kadi. Sayyidina Abu Bakri maako no mo senndi julde e jakka, ko haɓeteeɗo. Ɓe haɓuno ɓen ɗon murtaddiina yartodinɓe, sahaaba en fof tawti mo e muuɗum, holli ɗum ɗon ko bee waɗe, senndataake hakkunde julde nden e jakka on. Naam. Naam. O inni, ma hukmu imamatu waladu zina? Aray ɓen ɗon kan no lanndi ko woni ñaawoore almagol fattuujo. Yani fattuujo wona almaami. Haray almaami raatib suɓeteeɗo, hara ko yimɓe ɓen hawtata suɓa mo, fattuujo wattaake imaamu raatib. Ko waɗi haray mo ɗuytii ka dambe, himo mari ko o ŋiñiree, teddungal makko ngal no ŋakki. No sella non ka o julna, julde wagutu ni jooni e misal, himo waawi julnude. Enen ɗo eɗen jokkondiri ɗo, himo janngi Qur'aana, himo waawi julnude. Maa ɗum o ari o tawi jamaano, himo waawi julnude, himo feƴƴini e julne. Kono imaamu raatib wono imaamu tabituɗo e juulirde, wona koohoo jewtoowo yimɓe ɓen, jaɓee, daroo ka ganngunal, hutuba, ɗum ɗon o suɓataake si ko suɓeteeɗo. Fii hen ɗum, haray teddungal makko ngal no ɗuytori sabu ɗuytagol dambe ɗen. No jeyaa non e imaamu suɓeteeɗo, yo taw haray mo mari dambe, o maraa ko ñakkina mo. Mo mari mokko baaku, dambe makko ɗen no laaɓi. Amma julnugol makko kanko fattuuji on no sella. Amma si tawi woni ɗen imaamu on kadi ko wonaa ɗo forsireede jamaa on, wonaa suɓeteeɗo, ko laamu ngun tun woni jonnude, so a ari a tawi himo waɗa kadi a juulay ɓaawo makko, julde maa nden no selli. Naam. O ɓeyti ɗo, inni o ilman bi annahu waladu zina, walakin tamma ikhtiyaruhu li tharwatihi. Dagataa ko suɓorgol goɗɗo almaami fii himo mari jawdi. Almaamiyaagal ngal Nulaaɗo Allah, o wi'i, "Ya ummul qawma aqra'uhum lil Qur'an." Ko kanko Nulaaɗo. O wi'aali aktharuhum sarwa, ɓurɗo ɓe ngalu. Ko o wi'i ko almotoo yimɓe, ko ɓurɗo ɓe janngude Alqur'aan. Si tawi woni ɗen ko jamaa on ko wonaa ɓe ɗaɓɓiteede, ɓe fotii ɗum ɗon, ndaare kañum kadi ɓurɗo marde dambe wo. Si tawi ɓe fotii dambe ɗen kadi, ndaare attiiɗo e nder diina Lislaamu kan, hara na hewtitiiɗo ko heɓaaɗo e mum maa tawdaaɗo e mum. Si tawi ɓe fotii e ɗum ɗon fof, kañum kadi ndaare ɓurɗo wonde makko baawo, timmugol tere, timmugol darnde, timmugol e alhaali ooti hella ka makko baa ko hara yimɓe ɓen mirin no woodi. Alhaali makko on makko baa ko no woodi. Ɗin ɗon piiji fof ndaarete. Haray fii ngalu wowlaaka nder ton few, ko waɗi almaamaaku hukkondiraa e ngalu few. Naam. Ko woni ma hukmu bina'il masajid ma adami wujudi adadin kafin min al musallina fihi? Hara jooni wo ko woni ñaawoore mahugol juulirɗe, hara yimɓe alaa ko juula e majje. Ha? Haray mahugol juulirɗe no moƴƴi. Kono ndaarugol maslaha amma on, ndaarete ka yimɓe gasayɓe juulude e juulirɗe ɗen woodi Juulirɗe ɗen darne ɗon. Ko ɗum ɓuri moƴƴude di darnugol e buruure, ma darnugol e jeerende ka tawata ko leydi weddiindi, si wonaa seteeɓe juulataa ɗon, ma hara ñiiɓuɓe alaa ɗon ɓe tawata no totta ɗon ɗen waqtu. Ɗum ɗon haray ndaarugol maslahal amma on ko ndaarugol ka yimɓe woni darna ɗon ɗen juulirɗe ɗen ɗe juule. Kala non misiide ka yimɓe 12 tabituɓe haray ɓe hoɗi ɗon woni, ɓen ɗon no waawi waɗde ɗon juulirde, ɓe waawi waɗde ɗon juma. Si tawi ko yimɓe seeɗaaɓe kadi, ɓe waawi waɗde ɗon almajaazi. Kono si tawi woni ɗen ko yimɓe hoɗuɓe ka quartier hun ɗon, ma ɗum hoɗi e nden misiide, tawi ɓe yoni yimɓe 12 hoɗuɓe ɗon, ɓe waawa darnude juulirde hippunde, ɓe waawa darnude ɗon juulirde almajaazi. Naam, haala ka si feƴƴii ɗon kam. Naam. Bon, oo ɗoo ko sonnaajo addunooɗo lanndal goo, kono woɓɓe nani lanndal ngal no jaabaa, kamɓe kadi tawi ɓe mari on alhaali ɗon. O wi'i, wo ko honɗum woni ñaawoore on suddiiɗo tawa himo almeede, misal ka julde subaka. Jooni non, wonɗo e almaade mo on gayna Faatiha, kanko o fuɗɗoo Faatiha on janngugol ɓaawo on ɗon, oya falja e nder corteeji hikkitiiɗi ɗon ɗin, maa aayeeje ɗe woni e ɓeytude e hoore Faatiha on. Jooni non, wo si on faljii kanko suddiiɗo on, o faljitii mo, wo yalli Faatiha on kanko ka o hattunoo ɗon, ko ɗon o tokkotoo o kontina, kaa ko yo yiltito fuɗɗitoo ka alhamdulillahi, o gaynitoo Faatiha on? Haray julde feññinteende, haray waɗɗaaki janngugol Faatiha wonande wonɗo ɓaawo. O jentoto. Waɗɗaaki. Si o janngii non, hara ko o janngata kon bonnitataa nanugol makko ko janngetee kon, yaani ko o janngat kon bonnitataa jentagol makko ngol. Himo janngude yo, kono hakkille makko no e ko imaamu on janngata kon. Alaa bonnitude jentagol makko ngol, alaa bonnitude husuu makko on, haray no selli, no dagii ka o jannga. Kono so o janngaali huunde, fawaaki mo, waɗɗaaki mo janngugol. So o fuɗɗii non janngude e misal, o janngii haa e laawol, oya falji, no dagii ka o faljita mo. No dagii ka o faljita mo. Faljuɗo on kañum kadi, si tawi wonii ɗen o waawaali feƴƴude, maa o heɓaali faljitoowo mo, wonɗo ɓaawo makko on hara waawataa mo faljitude, himo waawi accitude ɗon, o yaha ka o hunjii yo, si tawi wonii himo faalaa ɓeydude. Ammaa so o heɓii yeru aaya, himo waawi ruƴƴude kañum kadi. So o accitii ɗon, o yahii nokku goo, bonnantaa mo hay huunde. Naam, kono no sella ka o waɗa faljita mo, si o kalike, tawa himo hatojini e faljiteede, o ɗaɓɓii faljiteede, tawi ko oo ɗoo debbo woni ɗon hunjiiɗo, maa ɗum ɗo, no dagii ka o faljita mo, o feƴƴa, naa ella. Yaani jannde debbo wonande Alqur'aana wonaa awra, wonaa ko haɗa. Naam. Mo lannditi ɗon, hawri non jooni kanko, Faatiha on ka o darinoo ɗon. So o yiltitoto, o fuɗɗitoo ka alhamdu. Mo waawi fuɗɗitaade ɗon. Non, non, o kontinay ka o darinoo ɗon. So o janngi e misal haa o hewti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, oya falji, o faljitii mo, o fuɗɗitoto tun ka ihdina siratal mustaqima, o kontina. Si tawi hari aaya on timmaali? Non, si aaya on timmaali, o fuɗɗitoo ka aaya on fuɗɗi ɗon, o yaha. Yaani hari mo dari e hoore aaya, o yiltitoto, o fuɗɗitoo mo, o kontina. Naam. Eywa, haray oɗo kadi ko wi'i ko jannoowo e fii moccugol ngol. Kono musiɗɗo men julɗo ko wonɗo Muritani, jooni non woni mo haasama hakkunde maɓɓe ko tiiɗi. Ɓaa yehi haa jooni ɓe wattiino wirtindirde ka groupe ji. Haa on jannaynooɗo fii ngol moccugol, ɓay oya taskike tawi oo ɗoo mo nodditi sunniyankeejo, kono golle sunna ɗen alaa e makko few, ko sihir on ɓuri ɗuuɗude e makko. O fuɗɗii haɗude oya, haa oya salii jentaade mo, inni wota oya o tuggitu mo déjà. Ɓay o wi'i wota oya tuggitu mo, honɗum o sakkitori? Ko yaltugol e on ɗon groupe, kanko kadi o créa groupe, himo jonni innde groupe on, kono ni mi yejjitii innde groupe on. Ko wano wi'etee laawol kesal ni, kan kadi ko laawol nanndi daɗal. Ko wano non o inniri innde groupe makko on. Kan kadi o naati ton de, o watti kanko kadi non hollude awa dey jamaa o rento oo ɗoo neɗɗo. Mo nodditi ko sunnayankoojo, kono hinaa o sunnayankoojo, sabu golle ɗe o jokki ɗen e binndi ɗi kanko o faami ɗin e ko o yi'i e defte ɗen kon no lurri e ko oya woni e waɗde kon. Kono wo on mo haasama mo ɓe ne waɗde ɗo yehi haa jooni oya yalti jooni e groupe ji. Kala kanko ka o woni, oya tawataake ɗon ko e groupe ji ɗo. Jooni non o yalti no yennude mo, hay mawɓe makko yennaama e muɗum. Wonanii ɓe e yeddondiral moolanaangal. Jooni non kanko o heɓiti non kulol Alla, wo ɓay lefol ño'ortaa ko senngo wooto. Jooni o heɓii kulol ka Alla, ko ko wirti gundo o waɗa kon ɗum ɗon si tawi hawri no fawa on bakkaatu. E ko ɗum woni. Haray ko wiyetee ko moccugol, ko moccugol arngol ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo on sar'ina. Ɗum ɗon tun sar'ina. Moccirɗi ɗi Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama longinno sahaabaaɓe ɓen, o mocci, ɓe nani. No jeyaa e muuɗum moccirgol ƴi'e Alqur'aana ɗe tawata no wondi e du'aaji. Wano moccirgol Ayatal Kursiyu, maa Qul huwallahu e Qul a'uuzu en, maa ko wayi wa sifa ɗum, maa Ayatu Sifaayi on jeego ka Alqur'aana sifa ɗin ɗon, maa aayeeje goo no e Alqur'aana on barkinorteeɗe, ɗe tawata so a janngii, a barkinorii ɗe, a moccii, a wuttii, maa a tuttii no sar'inaa no dagii. Maa ka sunna, hara arii e sunna selluɗo, ɗum ɗon ko moccirɗum ko wiyetee ko ruqya shar'iyya, moccirɗi ɗin ka sari'a, arɗi ɗin, ɗi tawata ɗin ko no mari tuugorde sellunde ka hadiise, ɗum ɗon fof ko moccirteeɗum. Amma moccirɗum ko yowondiri kon e coñi yowondirɗi e ko tawata no barkinorde e malaykaaɓe, maa jinna, maa ɗen seytaneeji, maa ko nanndi e mum, ɗum ɗon fof no harmi moccirgol. No harmi moccirgol ko noddata oti e sirku. Jooni noon ɓee ɗoo ɗiɗo, oɗa ɗen no moccirde ɗum. No hatojini noon ka ɓannginanee yimɓe ɓen wonde oo ɗoo ko sirku woni moccirde, wonaa ko dagii. Haray si tawi woni ooti lanndaama, o ɓannginii yeru ɓanngingol, holla yimɓe ɓen wonde e reene e ko oo ɗoo jokki kon hinaa ko dagii, haray ɗum ɗon no dagii waɗugol. Ko e hoore ɗum, karamokooɓe feƴƴunooɓe barminaynoo nunɗal woɓɓe ka hadiise, si anndaama ooti ko fenoowo, fii hulɓingol ta yimɓe ɓen rewiri Alla fenaande, ɓe yeetoo yimɓe ɓen ta on jento kaari dey, ta on nanan kaari, ta on jaɓan kaari, hadiiseeje makko ɗen na selluɗe. Ɗum ɗon no dagii. Wano oo ɗoo kadi, ko woni feññinande kon yimɓe ɓen alhaali oɗa on ko woni jokki kon hinaa ko selli. Hara wonaa ngayngu woni hakkunde maɓɓe, wonaa konnaagu woni hakkunde maɓɓe, wonaa foolotirgol kadi. Yani foolotirgol alaa hakkunde maɓɓe, innugol jooni miɗo ɗaɓɓude client, oɗa an ɗaɓɓude client, miɗo ɗaɓɓude fedde, oɗa an ɗaɓɓude fedde, naa ɗum. Ko laaɓal wonngal hakkunde makko e Alla, ko fii rentingol yimɓe ɓen e bone makko. Haray ɗum ɗon na ella ko tata kon o haalay, o inna e kaari dey no waɗde ɗo ɗen ko dagaaki. Jooni noon, ta on yahu ka makko, o waɗina on kon ko dagaaki. Haray ko rentingol oti e faasikaaku, ɗum ɗon haray na ella dagi. Amma si ko fii foolotirgol, maa fii ɗaɓɓindirangol ayɓe, maa ɗaɓɓindirangol yimɓe, maa ɗum digi tun ŋiñugol ooti, maa faasinqina mo e hoore fenaande, haray ɗum ɗon ko junuubu hulɓiniiɗo mo tawata dagataako hakkunde julɓe ɓen. Haray noon no oo ɗoo wowliri nii, si ko noon woniri, haray ella alaa e ko tawata kon o rentina yimɓe ɓen e palje ko oɗa woni waɗde kon, kono ko ɓaawo o laaɓande mo reedu, o waajoo mo. O waajoo mo tawa e gunndoo, o laaɓana mo reedu e gunndoo. Ɓay so a laaɓanay goɗɗo reedu, yo tawa hara naa ka hakkunde jamaa. Ko aan tun, kanko tun, maa ɗum téléphone, haalna mo, a jooni accir ni waɗugol huunde kaari, ɗum ɗon haanaa waɗde. So a laaɓanii mo no reedu o jaɓaali, haray no waawi ka anndina faaleteeɓe ɓen yahude ka makko, ɓe annda anndinaaɓe. Yani ko anngal anndugol waɗi si ɓe yaada. Haray ɗum ɗon tuundi alaa e muɗum hella ka sariya. Feññingol alhaali makko digi fii no yimɓe ɓe reenora e bone makko. Haray ko ɗum ɗon woni hakkunde feddeeji maa ɗum ko nanndi e mum fii feññingol bone woti on ɗan haray na ella. Amma si mo tooñi mo, yo toro mo yaafuye. Kala ko o tooñi mo nder ton, o ñakkini mo, haray yo toro mo yaafuye. Amma ko Nulaaɗo maaki kon, "Man satara musliman satarahu Llah," ko si tawi ko julɗo moƴƴo, si tawi ko faasiqiijo, o surrataake hoore faasikaaku ngun haa o bonna diina yimɓe ɓen. Naam. E haray noon ɗon si tawi hawri kanko hara ko sabu oya ŋiñii mo haa bonni mo innde, mawɓe makko yennaama e nder ɗum, o dartori jooni o udditi kanko kadi nokku ka tawata himo pibliyude ɗon boneeji oya ɗi wirta gunndoo oya on. Haray ɗon ko No, ko ɗum mi inni on, si tawi woni ɗen ko fuy foolotiral, maa fii ŋiñindirgol tun, maa bonnindirgol innde, maa ñakkingol, ɗum ɗon fof dagataako. Ko si ko fii Alla, Fii reeningol yimɓe ɓen, rentingol ɓe e bone, ɗum ɗon haray no dagi. Kono si tawi huunde e faaleeji aduna yollike nder ton, haray dagataako. Naam. Ok. Haray ɗum ɓen e base goɗɗo goo. Haray musidɓe julɓe neene gootooɓe, haray hiɗen ndaarude si ɗen luttiri lande gaade, si naa ɗum karamoko meɗen waɗana en ɗo du'a. Waynondire waɗooɗe ɓay anndi toon kadi janngo haray ɗen mari ka radio Laawol Kisal landa e jaabaabuyeeji, kañum ma e ko karamoko meɗen daɗɗiranoyta e yewtere nden. Fii ko wonanoya en titre, landal e jaabaabuye waɗa ɗo janngo. Jooni noon haray yejjitaali ka page Laawol Kisal ɗo wonɗen, haray enen musidɓe wonɓe gaa ɓen fof ɗen toraa wakkilagol e yimɓe ɓen en haɓida e Allah. Donc haray mi yi'aali ga lande ɓeyditiiɗe ga jaati ɗe hebilaaɗe hannde, haray fof mum en sa'aaji aroyooji ɗin, haray karamoko en, en tori on du'a. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en diina men kan. Yo arsiku en gollirgol ko faamuɗen kon. Yo waɗu en jeyaaɓe e jaɓanaaɓe golleeji muuɗum. Yo dandu en sirku, yo dandu en naafiqaaku, yo dandu en faasiqiyaagal, yo ittan en junubaaji meɗen, yo hafran en, yo fewnu juriyaaji men e juriyaaji julɓe ɓen fof. Yo yaafo yimɓe men feƴƴinɓe, o yaafo julɓe ɓen fof e nder aduna o. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وفقنا لما تحب وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا يسر لنا أمورنا كلها ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اجعلنا من المقبولين، ربنا اجعلنا من الموفقين، ربنا وفقنا في أعمالنا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اجعلنا من حفظة كتابك وسنة نبيك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجمعنا معهم في جناتك جنات الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم وفق رفقاءنا ووفق زملاءنا ووفق إخواننا في كل مكان. اللهم وفق المسلمين في كل مكان. اللهم وفق المسلمين لما تحب وترضى في كل مكان. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم رب صل على